Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu derdirabe an julbe min sanda LASSA baminda mi silmina ke do modon silmina ngo islama wietengo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu hande do imi seyi masin gandume wadi mi tokki program fere e derkejo fere mo biyata Adamu Haruna mo jayngol pulaku imi ya deede ko wallitoto hande fulbe be hikimaji modon wallito masin to goddo deeti heditate ko wiyata mai tawa dum hunde tilimde masin enon imi wiya kala bi adamajo hande ni ummido dari darnde do wallitago fulbe bernde go Allah seni do walla mo Allah yara mo yeso enon bo bi adamajo ummido dari do anniya mudum e jambaabo fulbe torra fulbe Allah seni do hadumo nasaraku hande fulbe ngodi billaji masin to fulbe ko mi wata on hunde wore ni e narre narral buri den bo ta ngebe jangirde en jange arabiya be ajamiya gam ta janga ya arabiya a halki a anda kono a juldata a anda ko kala ibada fu do bona yi ibada kama andata ta janga ya arabiya kam e dole bo sai a janga a jama dina ma labina bawo majum a janga ajamiya a janga le kollo gam dume dum hanjum ma jogi duniyaru ndu joni do kala ko bori torrugo hande fulbe accu maba fulbe wombe de ladde soyde jangirde buri torrugo be be ngodi jawle bo na be ngala jawle kam be ngodi amma kala jawdi pat yidi hutinirego do lawol de ballowol jaynitowol marngol jaygol fulbe en marbe jaygol en marbe annora e non en gettiri dum Allah en pini en tawi jawle en pini en tawi rimbe to ta en gebanu no dum moyere ma pindire diga to jawmirawo subhanahu wa ta'ala hande ummido wi hollay fulbe de lawol bongol no be jehirta yeso do Allah seni do walla mo Allah barkidinamo ummido bo wi derfay fulbe anni amudum wangitiray do lawol bana mbode nga amma asli un jamba sabbi gam jambo fulbe torra fulbe Allah seni do hadumo nasaraku hanko bo Allah wartiramo do lawol bongol lattingol ballowol fulbe derkejo do beteedo Adamu Haruna mo jangol pulako TV mi tokki programji mako juru mi tawedi boddi masin Allah barki dine Adamu Haruna to enan fulbe ko pamoton hande atawata bi adamajo o umma ke der wuro o danyama ko der wuro ko umma ke der wuro o andi nden ummo o wi'a o dilla e ladde gam mo yabe kolla mo ladde o jodo nden ladde himbe kolla mo ladde o jodo nden ladde ka wadata amma himbe dubbe ko mo yidi umma go nden ladde warta nden wuro gam be kolla dum nden wuro na ongi do holli wato himbe paddo ngele jodago nden wuro jawleji mabbe bo ngona ha ladde be nder wuro mai fu to do sai jangirde gam nder wuro do nder wuro yidi ha goddo na beldum jonne nder wuro sai o latta o jangudo o latta o jangudo to o jangudo do wonana beldum jodaago nder wuro so sai o hisai billaji fere gam himbe dubbe to janga e garti nder wuro atawa wobbe mabbe foti kuwa gardi woɓɓe maɓɓe foti e kuwa kuuɗe saatuɗe woɓɓe maɓɓe ngara sobotira ɓe himɓe ɓe kaanda sobotirego ɗum pat ɗum soyde jangirde ɓe soyde andango wuro mai to fulɓe en jange en jangine en pat meɗen salaki jango wala saliɗo jango no o mardi duuɓi pat o mara e babal to o jangata o janga duniya maako ɓe lahira maako fuu to imi yetta on imi yalano on hayruji min sanda LASSA baminda fulbe den botta en jofe dabiyaji meden gal dabiyaji meden do dum andal ma pindiwal sawi der dabiya fulbe ko woni dabiya fulbe dum andal ma pindiwal sawi gam asli mai ni dabiya fulbe
pullo kam do wangi pat atawa da biya mako o semtay suritago man wa hande ngiya lenyi fere surito ngada nini amma da biya fulbe wala andi dum dum semtudum masin to na yadu yadi be islam hanji woni andal sawi dero gal allah yedien ta en pijirengal ta en gebengal en jange pullo ni hande ko o janga ma tawa bo mari ande fere fere der hore mako ni hikimaaji tawa ha o mo sobo tira be himbe mawbe jangude jangube sanuma o jangi al hali o janga e nayto o jangino bo to fulbe be yetti on min sanda LASSA baminda imi yelano on khairu en jange en mare bo sanaaji e non de ragare wolde ko mi yidi wolwugo dow meden enena hande derken accu mabana kadi ko mi burata wolowango leddi an Cameroon sakiraabe am be Cameroon fulbe en dowtane lambe meden en dowtane ardibe meden en dowtane gomnati men leddi en tokke sharduuji gomna leddi meden be sharduuji lambe meden ardibe en ta en lutedi hande wala ko mankude den lesdi meden Cameroon en mari ardibe gomna lesdi meden huwa dede ko marden haaje wala potudo heynana duniyaru ndu sey Allah to ngiwa hunde fere ko bande ya hayni ni non may Allah wadiri de yehi gam wala sali doni hande e be biya dum wadi aybe ko ardido o fota o heynana duniyaru may pat amma huwa dede kugal ko o handi o huwa dede ko o wallitorto ummatore mako de o ardani to useleta en pelete ardibe meden ta en pelete lambe meden ta en pelete diga president leddi meden ministre en leddi meden e wala ko en gala en mari ardibe huobe marbe jawle ballobe en sai to ngida wallego huobe kude gomna barkanten en mari soja leddi meden securite leddi meden hanjum kam wala ko mankuden en getti Allah ko moy wala hamundo dani wala problem to tago ummo ya tefana hore mun problem ga yanasta ko anda derke en hanka mi wolwante en kude baagi tago do yanasta karambani wi a wadai kaja derke en hanka mi wolwante en kude be gomna lesdi meden en do tiri be gomna lesdi meden heba maren daraja ha lesdi meden heba sobo gam sobo tren be mawbe ardani be lesdi meden to en mari gonga en sobo tren be mawbe ta mari gonga a hulata yottago ha himbe gonga ta labdo a yottoto ko to if a labdo atawa moftorde mapindire ne mawbe e jodi a hulata yottago de gam dum a labdo wala problem nembo ala tiki a ballito wa giddo lesdi ma ko moy yida lesdi mun en do lesdi mudum yida leydi mudum khairu to ko woni yidango lesdi mun khairu bo dum sobo tirigo be ardibe lesdi dowtanago ardibe lesdi dowtanago gomna lesdi bo dowtanago laamibe ardibe gomna ministre en be fuma be ko be mbi gomna to wi gomna ka en general diga president ha ko lutti pat a huda be mabbe derke en mi yetti on en ende lesdi meden Cameroon en jodo jam ha lesdi men Cameroon en gala problem ko dume assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh min Sanda LASSA baminda